Jamala nyalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayaw Jolof TV to gondon en gonirɗon on calminama on manama on mantama sikka ala ko aadi men kadi mo gowɗen wadde kala aset so oɗo waxtu heedi woni yewtere men gonka men caggal nde jettuɗen Allah noon julɗen e rasulu makko tedduɗo sallallahu alaihi wasallam en jetti nene e baba en jetti kadi halifaɓe men diine en jetti halifaɓe men aada ko yewtere men gonka men hande non eden jogi do kodo mo ganduda kodo wana baɗeteɗo présenté sabu kodo mo ganduda ko darido dadido baddo kadi ko tiidi e leñol ngol gila hanki taw hande arani hade men arde makko non en calminat yibbe men e sehilaabe men wobe woppude haajuji men hammuji men kala saha ene jodo ene jeeba yewtere meden gonka men ko wayno kaw Sidi Konte kaw Sidil Dia kaw Mutar Alisi kaw Wulum Sar Papa Jantal Man eden calmina be kambe fof to États-Unis d'Amérique eden gandi kala saha ko be wopbe haajuji mabbe hammuji mabbe fof ebe jeeba yewtere nde ko wayno gido men sehil men kaw men hono Mamadou Ba mawdo fulbe odon eden calminamo eden beltanomo eden calmina non hono yibbe men fof e sehilaabe men mato en garat dokken kodo o salmondira e bandiraɓe garten e yewtere nde ɗum noon Ibou Kane ane yidɓe ma e sehilaɓe ma. Eyi Seydi Ba mi salminima kadi waɗi kam weltare nde invite kam e émission ma oɗo kala ɓi pullo biyo mbimi e wimami fof mi salminima to salminta weltoɗo hay goto mi woppani. Donc kala ko haala ɗo kadi yoɓe gandu so feewi koto Allah umuri so fewani kadi ko innama aade haalata donc a salminama a jurama kadi mi weltima no feewi eyyi ɗum noon bandiraɓe ko giɗo mon sehil mon Ibou Kane mo ganduɗa ko mogiyanke mawɗo mo ganduɗa waɗi golle tiɗɗe e leñol ngol waɗi golle tiɗɗe machallah e mogo o waɗi kadi golle tiɗɗe e narankagal ngal gonɗen ngal ɗum noon en garat calminen ko wayno Sidil Dia calminen Dama Ba debbo mo Jumdonde Masinator calminen Abou Salto Jumdonde Masinator ene wondi e Yacine Diop kañumen Nogoy Diop kamɓe fof ɓe goni ko to Jumdonde Masinator en calmini kadi Aissata Wadde Jeeba Wadde e Kadja Wadde kamɓe fof eɓe jeeɓa émission o eyyi ɗum noon Ibou Kane hande noon yewtere nde mbiɗa sikki tan made waɗa fayida no feewi eyyi a wattake présenté saabu Ibou Kane hande yimɓe fof ene gandi ɗum kono noon ma en namno Ibou Kane holi Ibou Kane e Ibou Kane holko fuɗɗiri e mogo e holko nani ɗum e mogo so tawi ka jangguɗo ɗum walla a fintan natɗa e mogo hande ko banggue mogo o gadortomi namnadema eyyi Ibou Kane ko ɓi pullo ko Ibou Kane o ɓuri yaade kono inde deftere nde ko Ibrahima Kane ɓoɗo jeeya to Dondu nenam ne jeeya mairie mbiɗa yiyata saygoɓe kono ko Dakaru jibinami kono ne natanmi hen nde komi diwɗo tan natmi hen ko banggue wolof natirnomi wona Pulaar kadi nde min naati hen nde min ƴetta min mbaɗana formation min mbaɗana hebloji emin gandi mogo holno waɗirte sa yiɗi windude mogo holno bindirta ɗum sa darima e plateau holno kaldata ɗum fof min jangguina ɗum hamin kokka diplôme amen nden koye jolfuɓe gonnoon min e Mari Ndiaye minen gonduno e troupe goto Libidor Allah waɗi noon gandodirmi e Tafa Ndaw nden lewru ala feere wonnoɗo ko ɗon noon natirmi e leñol Pulaar goppumi noon jolfuɓe ha laaɓi cer eyyi ɗum noon bandiraɓe on nani ko Ibou Kane haali ko fuɗɗori ko e jolfuɓe ɓe Allah waɗi aduna ene yaha hawo faati e ɗemgal Pulaar ngal ko jeeyi ko eyyi saabu ɗum fof kadi ko jingguere eyyi son ji o woppi ɗemgal ngalato o arti e ɗemgal makko ko jingguere saabu eɗen gandi waɗoɓe ɗo mogo joni ɓe fof ko ɓuuri hen hewde ko ɗo jibina ko ɗo mawni son ji noon eɓe daari e ɗemgal ngal eɓe goppi ko heddi ko eɓe darani ɗemgal ngal pour yo daro pour yo yaara yeeso ko tinnare mawde ɗum noon eɓe poti jarnede no fewi ko wona ɗum kone sukaɓe ummiɓe joni ene mbaɗa mogo ɓe
eɓe poti kadi andude mogo ko ma jange a finata tan mbiya aɗa naata e mogo won heewɓe noon ko yidde tan naanni ɗumen heen kono hayso yidde naannima heen aɗa foti ruttitade caggal seeɗa jannga ƴeewa ɓurɓe ma andude ɓe namnoɗa hoto hirsu namnade sabu jangde ɓe mbi menɗani wiyetena jangde yawtata hay sa woni mawɗo ne a anda aɗa foti namnade ɓurɗoma andude andinma sabu kala ka janngani a dursittako ɗum noon on nani ko Ibou Kane haali ko ene waɗi fayida no fewi no fewi no fewi eyi Ibou Kane mi arta e ma holko woni différence hakkude mogo wolof e mogo pulaar ala différence ala différence mogo pulaar ono waɗirte ko noon tan mogo wolof o waɗirte différence o tan ko kamɓe kam mogo maɓɓe ene waɗi ngalu enen noon mogo men ala ngalu ko ɗon woni différence o mais no waɗirte eno haaldirte fof mogo ko mogo tan différence ala hen est ce que a yiyani ne banggue ngalu to a yii presque wonɓe mogoji wolof ɓe fof ko ɓiɓɓe fulɓe tan meɓe goni hen est ce que wona kadi to banggue ngalu to waɗi ɓe kamɓe ne ɓurde faade e oɗon banggue eyyi ne waɗi hen ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa no ɓe kalirta wolof o noon ɓe kalirta pulaar o aɓe gandi kadi ɗo ɓuuri wadde ngalu ɓe duumi ɗon ne waɗi hen noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa jibinande pulaar tawa nanani haydara e pulaar tawa ko ɓiɗɗo ɓi pullo nde jol fulɓe e nani hen ha wayno leydi bon maintenant noon kadi neɗɗo kadi a wawa felde ɓe quoi a wawa felde ɓe par ce que ngalu kadi c'est très important e gurdam neɗɗo c'est très important e gurdam neɗɗo sa yi neɗɗo enen fuutankoɓe enen goppa fuuta ɓene jaaha amérique ɓene jaaha France ɓene jaaha Congo ɓene jaaha banggue goɗɗo ko ngaluɓe ngabbutoyi a faami te kadi en jottimi e jamanu mo ganduɗa vraiment jamanu koko change sa ala tan a heewani waɗede considéré quoi e konngol ma woɗɗoyta hay nder galle mo jeeyaɗa ɗo c'est un peu compliqué ngalu ngu c'est très important eyyi ɗum noon bandiraɓe on nani ko Ibou Kane haali ko ngalu ene waɗi importance no fewi eɗen gandi noon ɓiɓɓe fulɓe ɓe eɓe daari yidde weltinde leñol ngol eɓe daari kadi yidde wadde ko tiiɗi e leñol ngol kono ko ngalu ngu no foti yaarude ni yarani noon holko mbiyata alɗuɓe leñol meɗen bon ko ɓoyɓe wiide ko tan par ce que ko kalami ɗo ko hannde wonde ko répétition kala to jaami ko ɗum tan kalami hannde a haali nane mbiɗa jolfuɓɓe wonɓe hen tawa ko ɓiɓɓe fulɓe mais ko ɓuri wadde importance ko kamɓe walloɓe jolfuɓɓe ha jolfuɓɓe mbawa darade ha koɓe mbaɗata ko wawa dande jawdi mais ko ɓiɓɓe fulɓe mbaɗata ɗum ko ɗon woni probléme o ndeɗon toɓɓere foti memede an ka ɓi pullo aɗa jogui société ma aɗa waɗa sponsorisé jolfo ɓi pullo no mani ne haala ɗemgal ma ne waɗa ko jolfo o waɗata ko e ɗemgal ma mbiya a watta ɗum sponsorisé ene hamni de ene hamni vraiment ene hamni ɗum noon bandiraɓe on nani ko Ibou Kane haali ko enen ɓiɓɓe fulɓe alɗuɓe leñol men ngol dariɓe jogiiɓe leñol meɗen oɗon gandi ɓiɓɓe fulɓe ɓe nan ɗon dari ena mbaɗa ko waɗi fayida no fewi e leñol ngol ɗum noon son balli tan son puusi tan yahat vraiment waɗoɓe ɗum ɓe ene jogui hen welamma eɓen jogui hen weltare saabu ko kamɓe cuuɓi ngal ɗon meccal kamɓe cuuɓi weltinde leñol ngol kamɓe cuuɓi kadi wadde e ɗemgal maɓɓe koɓe mbawi ko e koɓe gandi ko ɓe daro ngal ɗon banggal pour wadde e leñol maɓɓe kono kadi doole liigu ko ndiyam kadi ko onon goni ndiyam ɗam son balli tan ɓeydoto ko yaarude yeeso vraiment weltare ne hen no fewi saabu neɗɗo so darima ene weltina leñol mum tan ɗum ɗon tan ko weltare no fewi kono noon kadi son woodi ko mbaɗɗon tan ko wayno sponsor walla on balliri tan banggueji ɗikkeɗɗon ɗi kadi ma ɓeydo fewde ma ɓeydo kadi yaarude yeeso ɗum noon on nani onon bandiraɓe ko Ibou Kane haali ko ewa Ibou mi arta e ma min ji série ji ɗi mbattaɗi machallah série ji baɗɗi fayida kadi en ji eɗen gandi kala série dobɗo ɗo to Ibou Kane ala hen ene wawi wiide on série welani machallah aɗa wawi ko mbatta ko machallah aɗa waɗa ɗum kadi eno poɗɗa waɗirde aɗa rewni ɗum kadi lawol machallah eyyi Ibou kono bandiraɓe ñande foof ne mbiya Ibou Kane de toujours koye affaire nawligo tan yahata mbiɗa andi kam a nawlirta saabu ko Kane jettoɗa ana wona gorko dawliro kono kam toujours aɗa heewi yeeyde aɗa nawliri galle ma waɗa caɗele waɗa haala holko tindiɗa hen wona min tindi hen ko scénariste o par ce que komin mbaɗata koko windete
bindiɗo scénario mum so windi ha pari sono waɗa réalisé kañum andata rôle mo sohli o hol poɗɗo wadde ɗum par ce que ko yiɗi rôle o yaltina ko kanko andata ko kaari wawi yaltinde ko jinmi ko joni noon so suɓima kam ne wawi wonde ko jikke e yakar o dañi iyam minen mi etoto wadde ha o welto ha o yiita hen hoore makko eyyi ɗumne kadi ko wutte mo ɓornotomi somi pari hen mi ɓortat mi fawoto sabu ko ɗum wiyete en matière de théâtre saɗa waɗane formation mbiyeɗa c'est le personne et le personnage neɗɗo o a faami ko an woni neɗɗo o a faami personnage o noon kañum woni neɗɗagal ngal ayi joni noon annene Ibou Kane e hoore mum a ittat ɗum berloɗa ɗum to joni noon gonta babiraɗo jeyɗo galle mum joguiɗo rewɓe ɗiɗo holno foti waade ko noon mbayata ha film o gasa duttuɗa gonta Ibou Kane donc ko ɗum namdi tan alay sago waɗe ko eyyi machallah ɗum ɗon jaabol ngol ne waɗi fayida mbiɗa sikki bandiraɓe soɓe nani ɗum kadi maɓe ɓeydo famde saabu ene heewi sa joui série a waɗi rôle ma rôle ma a marki ɗum ha wayi no foti waade ni tan yimɓeɓe ne keewi jagguirdema an ko noon mbaɗa woni hen hewɓe paamani an ko wutte mo ɓornoɗa tan aɗa liggo sa gasni a ɓortat tan ɓornoɗa wutte mo jeyɗa an hoore ma o yimɓe hewɓe paamani eyyi ɗum ɓe mbawata famde ɗum kadi ay artiste so woni a hokkama rôle a waɗi rôle o no hanniri ni ha yimɓeɓe cikkani ko noon mbaɗa fii to becce ma ganduɗa kam a waɗi réussir rôle ma jeeɓowo o noon oto fel ɗum oto fel jeeɓowo de par ce que ko woni nder ko bundi ko woni nder ko kanko wawa famde ɗum ko yiyata ko tan o yiyata ko an liggi e ɓandu ma ko ganduɗa so yiimi ɗum naata e fittanu makko walla naata e ƴiƴam makko walla naata e ɓandu makko hawtina ɗum ko an liggoto ɗum an artiste o donc sa wawi dañde wadde noon public jeeɓowo o ɗum c'est très important on woni professionnel vrai artiste ko ɗon wiyata machallah bandiraɓe mi sikki tan ɓe nani ɓe paami ko Ibou Kane haali ko hande noon yewtere men hande eɗen beltinira hen no feewi kawmen Sidil Dia kanko kadi hande guinirɗen jonde nde eɗen beltinamo ɗum noon en garat dokken mo clip mi kaldu sa yi Dakar mi yewete Yaru jam jam gilama wayde gite jam jam wo
eyyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe yeɓoɓe Ayaw Jolof TV mbiɗa sikki tan on beltima ha no hannirta ni nde caggal nde jarɗon clip men o ha yewti e clip o noon en beltini ɗum hono kaw Sidil Dia ha joni en gartat tan e yewtere men gonka men ko mbiɗen ko gonka men ha joni eɗen gandi gonka joni jamano galleji ɗi e fof no yaari ha hande kontinten tan koye gonka meɗen garten e invité meɗen namnoɗen mo kankone no yiri gonka men hande Ibrahima jiɗɗen arde koye gonka men saabu émission wiyete ko gonka men eɗen jiiɗi namnadema holko pamɗa e galleji joni ɗi par ce que an aɗa heewi juude nawligu holno jiiruɗa worɓe joguiɓe rewɓe ɗiɗo e nder galleji mumen tawa ɓe ndewnani ɗum lawol holno jiiruɗa ɗum eyyi waɓe no babaɓe tan no kamɓe ɓe helli faak gorko kam so wiyama kañum woni joom galle ngol ɗon konngol ni min mbiɗo heewi dirtinde ɗum quoi par ce que min mbiyanmi ko debbo woni joom galle gorko so fini so dawat debbo heddoto e galle ha hiira o arta ko galle garɗo e galle fof ko debbo tawata ɗon donc ko debbo woni joom galle gorko raddoya tan adda mais so Allah wallima kadi a raddoyi a arti aɗa ma wadda hay hunde aɗa foti andude holno gallo o ñalliri est ce que ko jiɗɗa ko ene waɗe ko gañƴa ko est ce que ene woppe sa Allah wallima kadi a joguimi rewɓe ɗiɗo par ce que sen duminoma e diine islam tan en tampata par ce que diine koko fondi wima ko fondu mais ɗon woni probléme o noon par ce que babaɓe kañum noon eɓe kewi wurade quoi mais sa fondi tan gueɗɗe rewat lawol aɗa haala gonga aɗa waɗa gonga c'est très simple mais hewɓe hande worɓe hewɓe hande probléme uji e nder galle ɓe foof kamɓe gaddata gonga eyyi waɓe no yama waɓe no woɗɓe foof kamɓe gaddata probléme e nder galle mabɓe par ce que darde mabɓe ne wawi wonde fewani walla ɓe goño ɗum foof addat probléme mais sa rewi to diine yamirma ya rewɗo ɗum sikki caɗele watta machallah ɗum noon bandiraɓe on nani ko Ibou Kane haali ko onon worɓe kankanɓe jaljalɓe ɓe mbaɗon feere mbason goppon oñade nde oɗon gandi Ibou Kane en kam ko kañumen kam nawlirta ɓe kalat tan kono kamɓe ɓe ganda ni ko woni e nawligo saabu kamɓe ɓe nawlirta kono noon mbiɗa sikki tan bandiraɓe ɓe nani ko kalɗa ko no fewi ko ɗum woni ko haalte ko e mogiyanke jangguinat mogiyanke tindinat mogiyanke ittata ko stress ɗum noon mogiyanke ne foti jaggede juuɗe sappo saabu koɓe mbaɗata ko hunde wonde fayida no fewi no fewi no fewi eɗen gandi eɓe guitta mette aɗa wonda e mette ma jeeɓa joni e mogo tan jejjita mette ɗe gondunoɗa en jii kadi eɗen ko waɗete ko ene fammi ko jangguinte tan koko famminte ene jangguine ko woni e nder galleji ko woni e nder société o ɗum waɗi mogiyanke rôle mum e société o ko rôle baɗɗo fayida no fewi no fewi rôle tiɗɗo no fewi no fewi no fewi ha joni eɗen jogui weltare no fewi hande e invité meɗen Ibou Kane mo ganduɗa wattake hande présenté e leñol ngol e Ibou en jii kadi sukaɓe rewɓe ɓe joni nawligo toɓe pawi ɗum ɗo ɓe pawi nawligo to muusi kono mbiɗa sikki tan toɓe pawi ɗum ɗo mbiɗa sikki jarani ɗon no jiiruɗa eyyi mami arta toɓɓere nde ɗo mais quand même ɗo toɓɓere ganduɗa ene waɗi important woɗi yiɗno haalde hen yiyandem seeɗa mi arta e ko namdiɗa kam ko saabu no mbiruɗa mogiyanke koko findinta ko aɗa andi min jeehi no wuuro no wiye Hawre nden koye tourné min gonno amin jogui noon mbinomi ko tourbo kala to min jeehi tan somin nani ceerno nana e wuuro ngo tan amin kewi yaade min juuroyom calminam min keeɓa duwaw min ɓenna ceerno goto noon ne wonno ɗon yo Allah yurmomo yaafom ndeysan min jeehi amin juuromo min juurimo min calminimo o waɗani min ɗon yewtere nde ganduɗa c'est très important o wi min tinnoɗo e diine moon kala ko mbatton so waktu yonti goppe ɗum juulon kontinon ko mbatton ko mbanton ko harmani ene moƴƴi mais ko diina yamiri on ko mbaɗe ɗum so waktu ligguey o yonti mbaɗon ɗum o wi kanko e hoore makko ko ceerno omo jogui ziyar mo waɗata somo waɗa ziyar omo waajo julɓe ɓe mais ziyar o wona yimɓe foof garata so waɗi ziyar sukaɓe nan ɗon ne jaa e wuuro ngo walla wuuro wongo garata ni keɗo ko ceerno haalata ne waɗi kadi hay mawɓe ɓe ganduɗa keɗota ko ni ko haalata ko haalata ko ɗon haalata e dingiral ngal ayi
o wi hande jimowo kadi so yimi keɗotoɗo babmal so yimi joni an keɗotoɗo ɗum o aɗa hocca hen ko poɗɗa hoccude ko mais joni so woni neɗɗo mo ganduɗa noon duumaki e musique heɗota ko babmal andata holko babmal haali o wi bindowo deftere o so windi deftere mum ko jangguɓe jangata ɗum ne heewi hen jangguɓe ganduɗa joni koɓe amɓe ni ɓe mbirata ni holko woni deftere nde fitti ko yettoyaki to foti yettoyade ɗo o wi onon mogiyankoɓe noon ala mo yeɓata on ceernajo o ne yeeɓa on almuɗo o ne yeeɓa on debbo o ne yeeɓa on mawɗo o ne ala mo yeɓata on kono so ɗon mbaɗa hunde ñante ɗum ha feewa kaale ko pindinta yimɓeɓe haala mon ɓuuri wawde yaade haala amen eyi donc minen komin mbaɗata ko ko hunde nde ganduɗa ko hunde mawde mi anda beele yimɓe ne paama ɗum walla paamata ɗum mi waddi ɗum e Ibrahima Sarr wi kam ɓuuri windi defte ha heewi nangam mbimi ko binduɗa ko sa yiiɗi fulɓe kutoro ɗum a tottat min minen waɗoɓe mogoɓe min mbatta ɗum mogo joni jiya yimɓe fof ganda ko bindunoɗa ko amo andi ko kalmi koko gonga tigi donc ɗoɗon toɓɓere ɗum ñinnomi nanude hen seeɗa ko heddi ko mbiɗa rewɓe hande Seydi Ba nedi ndi koko wayli de nedi ndi koko wayli nane e nder haala mi wima joni aduna o ko jawdi tan yimɓe daalata ko jawdi bonni aduna o de rewɓe joni ndesaka de ɓe ndesaka sibi Allah ɓe ndesaka pour aɓe dawa hen Allah gorko mo wawanama fof a natta hen gorko kay baɗon Ibou Kane a natta hen ma daña gorko mo ganduɗa ene addanma ngaalu tottuma teddinma e fasɓe ma gona e nder galle mum haydara mankirtake ma a faami mbawa jooɗat hay ɗum ni a jotta ko normal aɗa yiilo goɗɗum ko ɓuuri ɗum ɗum noon ko nedi ndi wayli par ce que ɗum woni base o ɗum de addi caɗele ɗe ɗum waɗi galleji ɗi pour peewa ko probléme de gogue tigui goppa fina tawa ma jaaha e fina tawa anni e nden fuutankoɓe nan toon koɓe guranno ko hay fuuta ko wayli joni wallahi arat e galle Fouta gara e galle bottari yona mi tawa ɗum gomo tawa ɗum bottari yona guijama foof ndenda e place goto moni foof debbo mum adda bottari fawe ñaama ɗum iwi Fouta sa nani iwi Fouta no iwani à 100% mais à 50% iwi ussimata iwi à 50% aɗa wawi yaade Fouta nata Fouta ha jalta a yiyata ɗum a fawta ɗum yitere ma par ce que kadi Foutankoɓe hewɓe hen feccere hen ɗannima soɓe ɗannima kadi ko mbadi goɗɗi ɓe jogoto par ce que culture goɗɗo ɓe jiyata soɓe garti culture oɗon ɓe gaddata Fouta jiyata joni ko ganduɗa ene hawni galle goto oɗon jiidi baaba ɗannoɗa maha banggue ma goppaɓe oɗo banggue sa no ko woni Fouta ko wayli complète wallahi ne yoɗani nelda ration galle ma goppa mo jiiduɗa o baaba o ay tawa anda ko noon ñallata walla ko noon walata lawol ma ala hen yoɗani nden nde Fouta woni Fouta nde an aɗa ɗanno miña wona nder galle walla mawne wona nder galle debbo ma waɗa ko fotani waɗa ceera ɗum te ko gonga yahat so a wi mbiya so serima tan daguima wallahi ay mais hande ɗum ala hende sa memi debbo jano wiima hol pourquoi aɗa mema debbo pourquoi aɗa haalda e debbo mo woli an holi debbam yoɗani gueɗɗe change de change no feewi ɗum noon musidɓe tedduɓe ha joni koye yewtere men gonka men gonɗen on nani ko Ibou Kane haali ko machallah haala mbatka fayida kadi haala kadi celluka gotka e oɗo jamanu mo gonɗen eɗen gandi joni ko ɗum wuura e aduna he a yiyat galle taw ko jiideɓe yumma e baba walla mi serata e haalde ɗum kala émission mo mbaɗmi mbiɗa haala ɗum jiideɓe yumma e baba taw koko pecci tawa ne ceerti tawa hay gonɗo caggal gallo aɗa wawi wiide ni on ɓurɗa jiidude saabu ko nafodirta e on ko walla ko baddata e on ko a waddani ɗum e mum jiiduɗa yumma e baba o ɗum noon bandiraɓe eɗen poti artirde hakkillaji men ganden ken fotɓe nangodirde taƴ enɗamagal moƴƴani tawane gueɗe kewɗe ne waɗa e galleji he addata ko taƴ enɗamagal to taƴ enɗamagal eɗen gandi moƴƴani eɗen gandi noon yewtere nde ene waɗi fayida no fewi saabu en ji Ibou Kane ko addi ɗo hande ko machallah ko haala mbatka fayida kala kettiɗo ma janggu hen ma faam hen ma andu hen kadi ko heewi ko ganduɗa a famano ɗum hen saabu en ji ko faye banggue mogiyankoɓe won hen hewɓe ene paami ko mogo yahata kono won hewɓe kadi ɓe ganduɗa pamani ko mogo yahata cikkata tan ko yimɓeɓe ko yahoɓe tan ene piija ene ɗaykino walla ene ɗumen tawa ganda gonɗen koye findinde gonɗen koye jangguinde saabu won hewɓe sa waynima ɗumen nan walla a wi ka mogiyanke gonata koye jaldema cikka ka ɓoccode hewɓe he ni ɓiyata kadi ka ɓoccode tawa noon ganda ko mbatten ko hunde wonde fayida no fewi mogo ala meccal ɓurgal ɗum wadde noble ala meccal ɓurgal ɗum wadde fayida saabu ko hunde jangguinore
findinore famminode kadi ko ɓuri hen wadde fayida ko jaggude ɗemgal mengal hade yolade hade majjude mbiɗa sikki ɗum ɗon kadi ɓuri hen wadde fayida e ɗum noon mataw en gartat tan gadden clip garten e yewtere meɗen Kaina boy jibowo belital no di salim labo Hanky no one hand in the way Really hanky no well the jamba rebe no gone Hanky top in the top Hala de bola hande bon in the yoba Do wala hola hanky foli hande Mbodo yillo e futa jamba rebe be kulata omo yode me nyantungal Adanji belli rimbe andu be teddungal Do be lady lepalade ne moro Sakatabe yoro chali ne pero Miye unyi futa Ben jipo e walo gauri ne wade rewbe na jaro Toko tobi Milam bili maje kewi Boten futa Tene libet nananguta Labde nyanti ma Jawudi hari Nama enga inaka Woyo futa Tok futa wele ndiure Dole dembili dule jogi No hell no wade Remo be chudo bade Hankine leri Luten keri So walo sujeri Ara so no njaberi Wade ne lady santi makene libeli Beltare nerde kale jawdi Dono kunde nengendi baboy Nguri nde majere walo Jewte belle pijirloje hakune dingre Toko tobi Ilam ili maje kewi Boten futa Tene libet nananguta Labde nyantima Jawudi hari Dama enga inaka Woyo futa Miye unyi futa Dingire hanki Miye unyi futa Gobe sakata Miye futa Nene yilo tako Miye unyi futa Baba yilo tako Miye unyi futa Alla jarama Miye unyi futa Belital umima Miye unyi futa Goten futa Miye unyi futa Toko tobi Ilam ili maje kewi Goten futa Tene libet nananguta Labde nyantima Jawudi hari Dama enga inaka Woyo futa Miye unyi futa Toko tobi Ilam ili maje kewi Miye unyi futa Goten futa Tene libet nananguta Miye unyi futa Labde nyantima Jawudi hari Miye unyi futa Dama enga inaka Woyo e ɗum noon musidɓe tedduɓe yewoɓe Ayaw Jolof TV mbiɗa sikki tan hannde ma on belto no feewi no feewi no feewi sabu on jii hannde yewtere nde no wayi wadde fayida en nani kadi ko Ibou Kane haali ɗo ko fof en kettima en joguima hen kadi nafoore no feewi no feewi ɗum noon en gartat e Ibou Kane tan o artana en e seeɗa e yewtere he o salmina ɓe o yiɗi salmina o wayno bandiraɓe garten mi weltima ko mbaɗɗa kam nodduɗa kam e émission ma par ce que a wattori kam ɗum ko weltare kadi oɗo ñagoɗoma Allah yo Allah junnu gurdam ma moƴƴina battane ma sabu darde ma yiyama e pulago annene vraiment guila Nouakchott ha ɗo joni a woppani no mbiɗa nanni tan a nani ko woni foof enen foof nani ɗum kono a uttaki caggal donc ɗum kadi ko yidde e fellidde e daranade leñol ma addanma ɗum eyyi min noon mboɗo mi wawa yettude ɓe gandumi ɓe foof par ce que waɗanɓe kam teddugal ɓe ne keewi ɓe gandumi ɓe ganduɗa ene ɓe jiiɗimi ne keewi mais même limtu hen seeɗa tan ko heddi ko kadi ɓe ganda kala ɓi pullo tan jiɗɗo Ibou Kane mi salminima mi juurimama kadi mami ñaguimama jaam saabu oɗo jogui jaatigam gonɗo Nouakchott ene wiye Aissatou Moussa Diaw ɓurɗo andirede Aissatou Tokusel ko neɗɗo moƴƴo machallah jaññuɗo kam e nder galle makko kala ko jinmi ko ɗum debbo biyeteɗo Kiné Guet kanko e joom galle makko e ɓesgu makko foof vraiment ko yimɓe ɓe ganduɗa somi tampani e nder Nouakchott ko kamɓe kala to mbawmi yaade kadi mi haalat ɗum quoi donc oɗo jogui kadi sehilam goto ne wiye Moussa Ndiaye ko neɗɗo moƴƴo kanko e Mamadou Aydara ko oto mabɓe jogui Mamadou Aydara kam wi kam ko Ibou Kane oto nani nda caabi nani gar ɗum damal galle ma haaju mo jiɗɗa fof mbaɗa sa gayni suttata kam oton Moussa kañum ne kala ne jottimi wiya Moussa Ndiaye to gonɗa
wi boɗomi atelier am tailleur mbimi ko woɗɗo jogui haajude o wi kam garomi aranma ɗen a wawa yobde mi ɓaccidat ɓe Allah tan e donc kala ɓi pullo jiɗɗo Ibou Kane to mbawɗa wonde fof e falde Ibou Kane salminima juurimama ñaguimama Allah no mbinomi nane ni tan komi neɗɗo tan komi joom haqqille kala ko fewani ɗo ɓoɗo yarlo ɓoɗo yaafo neɗɗo timmani so feewi kadi ummori koto Allah a jarama Seydi Ba mi weltima eyi ɗum noon Ibou Kane min beltanimama ha woni doole e gonga mi jogi kadi weltare no feewi ko garɗa dendoɗa yam ɗo hen no plateau sabu yimɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe fof ene gandi Ibou Kane ene gandi kadi darde Ibou Kane kadi ene gandi kadi joɗodade Ibou Kane ni ene waɗa émission weeɓani sabu ko mbatten ɗo ko fof kanko ɓuuri en ɗum andude kanko ɓuuri en ɗum ɗon wawde sa yo ari o joɗodima e men ɗo hen ko ballal makko e disponibilité makko ko ɗum waɗi mo arde ɗo hande o joɗɗiti yam ɗo wadde yam oɗo plateau mi jogui hen weltare no fewi sabu ko baniraɗo gorko moƴƴo baniraɗo gorko dendaɗo gurdam kadi dariɗo kadi ene walla en kadi e kala saaha guila e miijoji ha e hakkilantagal ha e foof ɗum noon so ari ɗo hande o rendi men nde ɗo jonde eɗen belto hen no fewi kadi yiɗɓe makko e sehilaɓe makko wonɓe Nouakchott o salmini ɗo ɓe foof en calminiɓeɓe en juurimaɓe en beltanimamaɓe sabu eɗen gandi Nouakchott naɓe kañumenne machallah ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe anduɓe teddugal ko yimɓe kadi daraniɓe kadi leñol ngol ko yimɓe kadi waɗoɓe ko teddi e ko fewi e leñol ngol ɗum ɗon kam ka haymo yahani Mauritanie ene andi Mauritanie naɓe no mbayi teddude eno mbayi wawde teddinde koɗo eno mbayi kadi yidde pulago ngol ɗum noon calminirten Yahoub Diakhaté e Yahoub Ndiaye ɓe goni ko toon to Nouakchott eɗen calmina ɗon kadi Douce Diara e Sophie Thiam e Korka Diop kamɓe fof ko yiɗɓe men wonɓe toon to Nouakchott koɓe kadi wattuɓe hakkillaji mabɓe e yewtere nde ɗo e ha joni en calminto technicien men o woni cukalel laaɓa juuɗe on woni Ousmane Ndiaye calminen directrice men woni Houley Sow calminen kadi mburnaɓe hono Ibrahima Diouf woni séréer nanɗo Pular kanko ne saaha fof mo watti hakkille makko e yewtere nde Ibou Khady Sow en Coumba Cissé Ndeye Awa Diouf en kamɓe fof ɓe batti hakkillaji mabɓe e yewtere nde Abou Cissé kañum ne machallah kañum ne ko dariɗo toujours ene hetto jewte ɗe ene yeeɓa mogoji ɗi ene watti hen hakkille mum woni Abou Cissé toon to Mbour kanko e sohnaɓe makko fof ɓe calminama ɓe juurama ko yewtere men gonka men wonno ɗo e Jolof TV eɗen gandi ko fayi e ngaari ndi ko fof heƴani e barme o mataw en mbaynoto bandiraɓe tan ha yontere arore so jeeɗo o ñaawi ɗum noon wa ila liqa maratan ukhra fi amanillah ha saaha goɗɗo